Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alluwal ma nanɗon an mo ganduɗa a hoori balɗe 16 aɗa jofoyi 17 alluwal ma nanɗon mbatta ko darɗe 12 darɗe mbatta ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina hawra darɗe 12 calminali 6 kala hen darnde mbatta hen ko fatiha lawol gotol inna anzalnahu laabi ɗiɗi qul huwallahu ahad laabi ɗiɗi alluwal ngal noon jeeɗum ko wonande yaaroɓe 16 ene jofoya 17 jamma golleteɗo ya waɗe hen darɗe 12 calminali 6 ɗiɗi calmina mbatta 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 ɗiɗi calmina hawra calminali 6 wona heeɓi darɗe 12 kala hen darnde noon mbatta hen ko fatiha lawol gotol inna anzalnahu laabi ɗiɗi saɗa wawi qul huwallahu ahad laabi ɗiɗi saɗa wawi ko darɗe 12 mbaɗata ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina ɗiɗi calmina hawra calminali 6 wona heeɓi darɗe 12 darnde kala hen darnde noon aɗa janga hen fatiha lawol gotol inna anzalnahu laabi ɗiɗi saɗa wawi sawa mbaɗa hen goɗɗum ko mbawɗa qul huwallahu ahad laabi ɗiɗi ɗum noon ko alluwal wonande horɓe balɗe 15 ha timmi ene natani jamma jofoyowo 17 o onon horɓe balɗe 16 timmuɗe oɗon jogori jofoyde 17 jamma mon mbatton hen ko darɗe 10 calminali 6 ɗiɗi foof calmina ɗiɗi foof calmina kala hen darnde mbaɗata hen ko fatiha lawol gotol inna anzalnahu laabi ɗiɗi qul huwallahu ahad laabi ɗiɗi sa waɗi ka korowo sa waɗani ka korowo mbaɗa noon keɓa moƴƴere wonde hen ne ɓuuri sa ni jeddowo jokku hajuma mbaɗa moƴƴere keɓa moƴƴere yo Allah wallu kadi yo Allah nawnu yo Allah reen alluwal mo nanɗon onon horɓe balɗe 16 timmuɗe oɗon jogori natoyde balɗe 17 on jarama salam ko musidɗo mon giɗo mon saabi Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillah rabbil alamin on jarama salam